Mo. Yeah, batch. Ada wada rabdi. Windat ayan windat. Ah, windat. Yeah. Rab windra. Yeah. Yeah. Wa angali. Sawa kam. Ça va? Ay sel. Mawdo. Ma sha Allah bada wadi wodi star. Mais Ay star non. Ngaray galli ha juuy min kedde ma kam bor ñaam. Du yalla. kedde. Gertoli. Cekkes. Yeah. Wallahi. Yeah. Ngana xam babam kam ne winati pourtant babam ne wallumade gila ngarda ha joni umona ñamlo ren nguru ngo quoi. Nguru ngo. Pourquoi? My fazo am. Yeah. Babam. Yeah. O mona ñamlo wuru ngo fo ñamlima an sa bamu ni ma. Ko ñamlo. Kalis o ñamlima presque 300 wala 500,000 pour an. Gila ngarda ha joni. Ko ñamliyo babiraɓe janamɓe yumiraɓe janamɓe andi pourquoi? Uygo pour an non mais on andi min ɓe jogui kalis mais versement woni yettaki min ɓe jogui kalis min totalement plus min joguinimo surprise goto mais yiiɗa haalandemo prise mawɗo ay surprise kaso rouble bro ana anda Amérique to gonto won sahaji a yiɗat wadde hunde pour frère ma wal ɗum noon waɗa ɗum surprise surprise joni won ko padanmi 2 galle aɗa nana jomnajo mi hokkamo hen 2 galle ko waɗata naajo e ko joni fo naajo ñamer partenaire am nannodde jam ñaade yiɗa wini jogui toon 2 galle yo kalis ko versement somi heeɓi ɗum ɓe hoto haalam maytade min mi sikkani an saɗa joguino kam balla hoorema an jowo waɗa ñaade ñamlene tan aɗa ñam hay mi wi ko an ko ñamlotono ma ko waɗata ma o min o waɗata kam ɗum ni waɗa mi wulake par ce que an sa wiyami tan mbiya wisma wisma ma kam mara yettata ɓurani kam papa da wallay sa jowani kaali to kaso kam ko ronu maya sa andi no foti wonde yew ɗum woni carte mémoire carte bancaire ay kono carte bancaire hay min numéro joguino hende pourta hay an ɓe joguinima surprise an ka badam donc est ce que a wallata mi woda rab aɗa wawi moto wawade woɗo feere janggam moto aɗa miiɗa moto min so yiiɗa helde en ɗiɗo fruit rab kam ko hunuko a helata a yahata buudora a jooɗoto place rab yuno mi o mo mbatta o mi yaha Amérique ha sinno so mbi mi waɗani rab mi waɗa rab ha mi yaha rum sa nawi kam ɗon mi waɗa siras eyyi mboɗo wawi siras ha may babam ko ɗum waɗatno mara anda babam oɗo juuɗeɗe ɗe a yano e ɓawlude men siras woni gas ɗum fof ma gas wattan gas aɗa ma gas so tawi hoye mayde min mi sikkani par ce que an ayi joni bamma woni patron mawɗo wonat patron mawɗo fattan ko surprise mawɗo an wattan patron yo fof changeat fatta babam an ɓuranma changeat yumma e bamma won kay maɓe gon kay babam kam ɓurandi kam ma woni patron de chef de chambre robus ko commande télé tan woni yesso kala kalɗo feeɗu mo woni ɗum annene kadi so yiide chef de chambre woto sikku ko noon jattirta hen par ce que min mboɗom ɗo ayete jam mawɗum kay jam tan mawɗum mawɗum kay barika alhamdulillah mawɗum kay ma ñafrade taw kaɗa haal téléphone wallahi mi waɗatno vocal wallahi baba yero noon ɗo baba yero yalti nenam nilno kam makko de nenama mbar ko jam bolo alhamdulillah nena wi yo yoɓ ɗum kalis makko mo ñamlo ɗum o par ce que ɓooyi o jogoni kadi yumma kalis eyyi nena wi joni so noddimo ƴettata ni noddimo jamma noddimo ñalawma ƴettata ɗum tagi garmi ɗo d' accord o wino so yanayi ko nawma police police eyyi minani haalama sa wi ne yumma jarani ko nawata ɗum police so ari mami haal ɗum makko ƴetta kalis makko o totta kam mina hoora mami addanno kanko so yawani mine nene fo ndenda mi nawa police par ce que haalis police
xaalis projet Hey. la ilaha illallah min de yumma so tinino mi walla on tin on o holli kam ne o ñamlat ɗum wallahi o ñamlata ɗum xaalis projet way so haaji Allah so yero naati ɗo e galle he ma tottam xaalis makko mi ara ha galle mon mi addana yumma ya wi ɗum yoro comme settan tar kangam cikira ko boɗo bese ko mon yiro e galle canam ñamlo juni kore ɗum nana fof ñam hoto yetta toon non ɗum fof hoto woni yetta padami com jam fof ko hen codanmi kay juldari e joni ja eyi ala so arano o ñamta ɗo bana ñande julde ko cogoyten e ya haaji ma eyi awayi bana jaram neno yatan la ilaha illallah muhammadu cuɓaɗo ay min koye feeram boni yero torkoni kam yero leƴni kam ay min hoɗo paadumi yero mballe kam hoɗo paadumi yero wona sehi laaɓam wona waɗa fi ko naati nder nana teji adgay notali maadi nen fuɗɗo sofdinde ni komi korete komi tampude hannde woto waɗam gulaldi min komi tampude Samba an ber ko mbaddumi ba makko ene ko musma ha ko piimi ba ma ñanden ko ene mettuma ɗum tagi joni aɗa wayliri kam wonde mo piiɗa ba ma ammi jara ɗa aɗa wawi fiide baba ma an hay mino kaw mi hertirande kono min a wawa fiidemi haala ko baba mo ganduɗa hoore ma so darima to so fimo womre han tawete nder suudu eyyi ko ɗum ɗo cikkuɗa aɗa wawi fiide baba aɗa andi min ko sew tan kono ko raɗo ñanden mbeɗa fi bama piggal ƴaw portable am ni nan to sonata hen ni hen mi anda fo hollantowo to hen mbeɗa fi bama ñanden piggal ko ngal mburu o haalnanima miɗo o hanne eyyi wandi ko defe babam piyaɗa haaltata an anda babam billa walla anda babam a yimomo famdi noon tan omo allah ko selli adi kam ma aɗen porɗo jingande kawmum so tawi ko min jom mbiyata ha min mi wawa fiidema ko needi ko needi woni ko ala e ma baccano aɗen aljanna ko kawmiran nannata nde kala mami ko gonga min est ce que aɗa andi ɗum a wawa fiide babam min sa min woni premier homme walla complément mo ganduɗa hoore ma a wawa fiide haala ko babam haɗa ma yaade to chef de bandi rewe bandi happare eyyi ala probléme mais aɗa andi goɗo contugol ma ngol so tawi ko ni ene jokki ko helle hakkille adata aɗa andi baba ma ko an a wawa sa dañi yimɓe kaaɓi kay ma nandu ɗumen ko rendi ɗumen min woni ko sa an wiyani on kaaɓi mbiɗa ka fi babam ko ɗum woni komi wawa nande noon komin fiimo kay aɗa andi so tawi nan aɗa andi sinno ko espace on hakkude men kay aɗa andi ɗum komin piiɗamo kono haal ko rendi min kay walla joni ko rendi noon baba ma aɗa andi baba ma ko ene jooɗi e galle tan ko welani waɗata eyyi ko galle makko noon ko galle makko ko noon tendaɗo galle o ko muren ko minen ayi ande ka faɗo mukko ren hol gonɗo faɗo mukko min hol gonɗo faɗo mukko eyyi so ɗum nimmiti mi addo Allah e balɗe ma joni noon baba ma ko waɗata ɗo e galle ko minen mbimi hay lakarmide hooren a hooren mbimi hooren mbaɗa ilowo joni noon mbimi hooren kadi yo hokkir dépense yo tottanam bottere yo defanam bottere ñalawma cekken mo cekkata ko ɗum addi bona hakkude men o an sa hoorani sikra babam sa hoorani omo wima hunde ewa ey babam kanko jogui luwa makko ko hoore makko e famille makko eko takkimo ko ganduɗa omo jogui hen droit omo foti wiide mo hoore kono an mawɗo kellifaɗo aɗa fi bahil ma le beyuji Casamance ɗi sikra sa hoorani babam ne wima hunde a ustanammo tan ɗum ɗo Allah seedi so tawi a rentakimi ko pulnirɗa ɗe guire baɗe noon o fo no yinno jibini o aɗa andi ɓoy ɓaccode fonde tan yalta caggal fundu oppu haaldurema sey ni ka kagal kagal anda aɗa andi galle baɗo tawa ƴesay ƴeewa ko piɗamo aƴa min nawruma lakar mi wona jinnaɗo ma wona koñi kam ɗo kongal mo ganduɗa hoore ma kongal mi tinnani mi wona jinnaɗo ma a wona jinnaɗo am ka kawam ay so tawi a waɗi ko a fotani waɗede ɓe fiyata mo fiyata an piyen lakirumu to ummora kay ummora aɗa bonnirɗa aɗa heewi te sot aɗa fiɗo o forme tenkere eyyi so yiɗi an mi wona forme vertébré faye lakar yaako morma Samba mi wi morma Samba min mbira morma an eyyi an mbimi morma waɗa